Diawo Amadou Djiby Deme Boguel, en mbakliti deuxième phase bannge meɗen ɗiɗam. Ha joni, inchallah, ko joɗinoɓe jonde nde tan jooɗi jonde nde. Hakkunde miñiraɓe, mawniraɓe, bandiraɓe rewɓe. Joni min garte e deuxième phase o. Deuxième phase o min jaara ɗum morceau ji meɗen l'an 2010, ñande meɗen e lewe hebbi e leydi aynaɓe nayyi. A yii gorko pullo joɗanaɗo jonde siwoyner kase ɗo, Diawo Amadou Djiby Deme Boguel ñangala ñafa suudu jinne wattake tete kukkaji. E so Oumar Mamadou Oumar noddirteɗo Oumar Kebiyaji. Dia Samba Djiby Deme Boguel arɗo wi arnajo mo yimɓe kolino mamu ñande saare kayna. Gorko pullo mo hulani reedu mettani ñagade tawa nafa tawe nafa wonde umtaji. Dia Djiby Samba Deme Boguel, jamdi taƴori jamde jam ñalla waalo. E Diallo Ali Mbayel goto e Dialli Jeeri Kiwalli Wali Jambal Sabalama Demba Yero Jam. Mbaje mbewla mbaje mbamma ko nelantaki. A yii si Kalidou Hammadi, mi yewtan ma ñaam golluje ɗe mbaddumi e Diawo Amadou Djiby Deme Boguel, immade nokku biyeteɗo Lubboyre yaade nokku biyeteɗo Lewe Hebbi yaade. Inchallah min jooɗima Lubboyre, téléphone aji ɗi joni Bagele Dakaru ani min en ɓe hoɗo tawete ɗon hande mbimi Lubboyre min goni jaaji. Wi bisimilla ma galle babam nokku biyeteɗo Lewe Hebbi yaade. O wi miɗen jomni jottoɗa wuro ngo, mbadden kadi ko woodi hakkude pullo e bambaɗo. Min kuɓɓi otoji amen ɗi min mbiyata Pajero, min tindima to wiyete Lewe Hebbiya. Min jottima Lewe Hebbiya, bisimillaji ɗi kebbidiri. Ɓe paltima duuɓi tatiji duuɓi nayyi ɗi kennama bangge nda. Kalisaji mawɗi ɗi gimmima Belgique, ɗi gimmima Afrique Central. Bagele Dangaru nda ani miña en. Ina weeɓe haala weeɓani e golle. Nde tawno ɓural ko jiiɗa ko e ndonu. Barke muynete ñalande soode ñande muɗum ko min e Ba Demba Dangaru. Ba Huseyni Demba Sarr. E so Demba Sara. Minen ɓe tawda ñande muɗum. Inchallah min jewti e fulɓe ɓe, jewte ɗe min gowi yewtide e Pulaar. Radio ji jooɗima jeese amen. Télévision ngaji ɗi jooɗima jeese amen. Inchallah min jooɗima ɗo e télé heɓi. E nder leydi Mauritanie he, télévision ngaji ɗi kuɗɗa, inchallah ɗum yaltoyi tumi e Belgique. Diawo Amadou Djiby Deme Boguel ene jeeɓa golle ɗe, miɗen jooɗi lewe. Pulaagu golli ɗe golle. Ɗon tawmi gooleeje kecce ene kume e lefteera suudu. Galle Amadou Djiby Deme Boguel jamde taƴori jamde jam ñalla waala. Pullo bonnani wuro bonnani e ladde. Aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe tan. Yimɓe bonani mayde bonani boni tan aduna ko waɗi sa. E alhamdulillahi rabbil alamin, Allah duuɓi Allah ɗiɗi ndi wondiri ha en jooɗima hitande meɗen l'an 2012. Joni mi jooɗodima e mawnam sehlam o, jaadi jam o, si Kalidou Hammadi. Jiiɗo mi kala yiimo nanɗo mi kala nanimo. Joni miɗen jooɗo kadi miɗen jewtideki amen ɗum. Diawo Amadou Djiby Deme Boguel. Bisimilla ma si Kalidou Hammadi, woda ko jewtanɗa ene gorko pullo o, sabu pullo ana haani yewtede. E nema Allah ba. Ko haalaten o ko joni gayni. La. Nan. E hande mi jooɗodima e Bamba Jam o Diawo Dia. La. Min moƴƴinat ɗiɗo ɓoggi no min neldi ma ɗo tawangal ma ɗo tawma fof. Ya. Diawo Dia ayi. Ɗo min mbi jaru. Nan. Mo hoɗanaka ɗum jeeƴata. Koɗanaɗo ɗum deƴƴata. Goytotoɗo ɗi jiɗatimo goytotoɗo, kaɓɓaɗi ɗi jiɗatimo kaɓɓaɗo, kaltoyoɗi ɗi jiɗatimo kaalowo. Na. Ɗo min mbi ɓoggi jaru Diawo Dia. Wiyama Diawo Dia. Ina nawma noon to aynaɓe Diaw Dalle Birama Sow e Wuro Keɗajo kartaji bagiɗi ndewe nilaɗe mbaɗe mbatto mbaldaɓe ñamade koɗa kuuɗa mbaɗe mbamma Dia. Na. Hande en kaldat so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi, inchallah so kattataji ɗi jottoyima. O gorko ke mbiyajo haɗata. Ɗi kalɗo Hammadi, bisimilla ma. Yeewtu goɗɗo. Mi naniri bama ngalam ngal wii kam, a dimo jonɗo. Wallahi. Ay, mi naniri Bamba Jam o haala ka wona fene abada. Nan. O wii kam aɗa waawi yiɗude. Wallahi. O wii kam sa yiɗi aɗa nafa. Law goonga. O wii kam ɓernde ma alaa pallanteeje, pallanteeje fodde arde ko ina yaha. Yaama jaama ja. Hannde noon a jooɗodiima ñeeñɓe hesɓe e maaɗa koy. Ba Penda Geɗa Jaajo o bandiraawo amen debbo mi si Kalidou Hammadi. Wallahi. En jooɗodiima won ko saabi ɗum noon. Ni jiiɗa cammeeje ngarti fof ko aawannooɓe ɓe njaɓi. Wonaa haala ka Abba Guerre janngaade tan waɗi ɗum. Nan. Wiima miɗo woofi haalaaji jeɗɗi. Ɗiɗi ngara sakude ñeeñɓe njooɗi. Timbetaake tawe o. Wallahi. Minen tato tawdaaɓe ɗo ɓe. Bani amen debbo o, o wonaa bani debbo. Eyi. A nani njaru oto, oto faas. Ko yiman ma heen ko. Wallahi timbetaake tawe giɗi makko o. Wallahi. Rewɓe ñayɓe yimooɓe ɓe ga ƴettata ndiyam. So ɓe ƴettaani yaata, min Kalidou ma ko haali. 460 73 51. So ñeeño timbi haala ka yo nodda kam. Goonga Allah tan e joyi huno ko ma ci Kalidou Hammadi. Ɗo min mbi tippaaɗi liɓe koolooɗe kaaji cirƴe goƴƴe yaama yarna dimaaɗi ɓuro e Demba Sare Dembo min jeewtirta ɗum sinno wonaano dimo moƴƴo cirɗiɗo no ciforiɗaa ni. Na. Ja. Jawo ja. Mi haalani on noon haa heewi, mi wi on nayi kontata tawa kuunaani pullo heɗa jaru. Wada. So dimbaama to heɓɓiya to tawetaake on o, a wonaa dimo budel bali, ta wonaa dimo baligal, a wonaa dimo mbeelu. Anni mbeelu. Tuuru fiha jamilan, sa jogi tan mbeelu ma o dogat ba geele janngaade. Jaadiijo mo jingata. Jaadiijo mo jingata, o woni mbeelu. Ɗum woni dimo mbeelu. Ba geele geɗa jaaƴa nani. Inchallah ma en moƴƴin ɗum ɗo jooni eɗen nelda ɗum gorko pullo o nokku biyeteeɗo Belgique. Wallahi. A yii. A yii waawetaake, ɓii waawetaake, ɗo waali ko waawa banndum en. Ba Penda Geɗa Jaaƴa nani gorko pullo o golle muɗum no mbaɗen ke, en moƴƴina ɓoggi ɗi hannde. E laamu ko wuro meɗen ngo hannde ɗo, Jeyi Ba wiyeteeɓe. Nan, jiiɗo ɓeɗi yo, ɗo hannde min tawda. Ɗo gorko pullo moƴƴo o, ceernaajo ɗo. Dia Abdoulaye Siley Baydi o min mbi ɗum nekki ɓuuɓi. Nan. E tawtoreede ƴeewo muɗum, kuddaaɗo mo hudditaani hoore muɗum o. Ina laaɓi janngo noon so yimɓe ne naata alijannaaji biyeteeɗi ɗi, ɗi jiina keɓe joomiraaɗo ɗo. Haaju Rati ina haani taweede toon. Sabu Allah e ndimaagu muɗum. E suɓɓinaade golle muɗum, Haaji Rati mo fiiraaka un. Ayi. Nan. Debbo pullo wiyeteeɗi. Wiyaama Ba. Babu Ramati Pullo Ba. Min jewtat heen noon sukaaɓe rewɓe fulɓe tedduɓe, ko wayno aan Faati Kajja en. Ay, Qur'aana ne janngee galle baabum nayi ina konta toon, ina kondinee toon. Beyne kume baali ina kurtee. Aan Busu. Debbo fulɓe nokku ɗo wiyetee Siwoyna. Ayi. Ba ñalaaɗe tan. Hannde miɗa anndi, nde tawnoo miɗo yeewnu ma, miɗo yeewni hoddu. Ayi. Hannde mi yaltinat bakkulam manngol ngol. So Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala jaɓi. Jooni noon miɗo yara sira. Bisimilla ma si. Ba toujours eɗen kaalda e bele heɗe garñe waase ñaaƴe ñaaƴa bonaani jikku ɓawlaani yeeso janngaani wurduɓe kandaaɗo. Ja Amadou Djiby Dem Gongel mo weltinde jonde jooɗaande nde. Ja Ousmane Samba Dem Gongel. Ja Hammat Samba Dem Gongel. Ja Amadou Siley Boyli. Ba Moussa Samba ma. E Ba Siley Samba ma. Ba Abou Samba ma. Ba Luuti Ousmane. Ba Samba Ousmane Sewdu Ñangala Ñafa Suudu Jinne Wattaake Tete Kunkaaji. E Sal Abdoulaye Samba. Sal Aliou Samba. Jallo Abdoulaye Agne. Sey Sow Amadou Yero. Lam Amadou Samba. Sow Aliou Mamoudou. E Ba Abou Younous. Ja Amadou Mamadou Samba. Sow Amadou Mamoudou. E Sal Amadou Abdoulaye. E Diallo Abou Minne. O weltiniri ɓe jonde jooɗaande nde, kanko Diawo Amadou Djiby Deme Dongel. O yejjitaani Diallo Mamoudou Abda. Diallo Mamadou Abda. E Diallo Oumar Abda. O Oumar Kellel. E Sow Ousmane Moussa. Ba Yaya Moodi. Ba Abou Alpha Kayel Jaalal Misa Moodi Ali Geɗal Dogani Ñallooɓe Riiwani Ñaagoto. Ba Adama Alpha Kayel tawa nafa tawe nafa woni e hutaaji jamɗe tajuuji jamɗe jamɗe Yalla Baal. O wi ɓee ɗoo ko yiɗɓe makko, sehilaaɓe makko, renndaaɓe nguurndam aduna kala e sahaa so dañi tilsire weltaare, wallaahi ko yejjitaaɓe. A jajat, a jajat. Si Kalidou Hammadi kala e sahaa en jaltaani njaru o. So en njooɗiima hitaande meɗen l'an 2012, waɗen heen motooji meɗen 2012. Kaalen kadi ñaam golluuje ɗe mbaɗuɗen e sukaaɓe wonɓe Fujiri Sereneeɓe. Sabu aduna ko njiiɗaa ko e hiirde, ko jenngi fof en hootooɓe. Ɗo min njeewtiri bele heɓe gannde e waase ñaage e ñaa e jamɗe taƴoori jamɗe jam ñalla waalo. Diallo Alassane Abdou ñande meɗen e Daara Salam, leydi aynaaɓe nayi. O pullo min njiidi to wiyetee capital Mauritanie, Nouakchott. Ba Geele Zangaaru mbimomi nam o wi 2012 de ari. Miɗo yiɗi fuɗɗondiren golle hikka. Mbimi so Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o newni, ma mi immo Nouakchott, inchallah, mi ara e laawol. Mi tawma galle bama nokku biyeteeɗo Daara Salam. Min Kalidou Hammadi min mbaɗi déplacement, min ngari ɗo wiyetee Kayhayɗi, kay Dimbe Jooro Samme Nayo, min ɓenni galle ba muɗum ɗo wiyetee Daara Salam. Bisimilla, min deggodiri. Min hakkudam e pullo o Kufaani, immaade capital arde Daara Salam. Hay laawol Allah gootol min perdaani réseau. Min njottiima galle baaba o, bisimilla ma Ba Geele Zangaaru, aadi meɗen timmi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina Allah. Mbimi pullo o, hoko woni aadi maɗa e Ba Geele Zangaaru e miñum en? O wi miɗa aadi Allah, sa naati galle o mi rokkete nayi. Min koɗondiri ɗum nayiiji nayi. Nda ina weeɓe haala weeɓaani e golle si Kalidou Hammadi. Golle limata jammooje ɗum ko hitaande meɗen 2012. Ɗo woni l'an 2012, Diallo Alassane Abdoul, ñande Daara Salam. Anndi won e jeewte ɗe min puɗɗinoo yeewtande pulaagu o. Mi wi'ino yoga e kasetaaji ma ngaroy. Min kaala ɗum e hitaande meɗen 2012. Jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah mi jooɗiima e si Kalidou Hammadi. Yoga e jeewte hannde min jeewtan ma ɗum Diawo Amadou Djiby Dembo ni. Nde tawnoo moni kala ko tawri baamum ko, wallahi ɗum woni ko tampi ɗum. Inchallah kadi ma en mbaɗoy kasetaaji goɗɗi, mbaɗoyen heen goɗɗi kadi, inchallah, so Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o newni si Kalidou Hammadi. Bisimilla ma si Kalidou Hammadi, jokku golle. Njeewten pulaagu o. Sabu ay Diallo Alassane Abdoul, gorko pullo o ko sehil jaati. Sehil hoore muɗum, sehil ñamakalaaji e hoore muɗum. Ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo jinnaaɓe. Ñande Daara Salam. O gorko pullo min njiilani o morso, min njooɗo hitaande meɗen 2012, min koɗa pulaagu heɗo. Sabu inchallah eɗen ngaadondiri e pulaagu o. Hitaande Allah arnde kala, wallahi en ngaddat jeewte kese. Ngaddanen ɓe gaaci kesi. Bisimilla ma si Kalidou Hammadi. Faccirana pulaagu o. Firtanaaɓe ko ɗum woni, hoko njaru o woni, firtanaaɓe hoko jeewte ɗe woni, si Kalidou Hammadi, sabu aduna e ñalaande. O woni hoore haaloore jaati. Ko majjirma e pulaar kala nodda Kalidou Hammadi. Inchallah, firtan ma ɗum jaati. Bisimilla. Haala ma ka fof e goonga. Kulle fof ndelananooma yo kotte jeeno, laalaaɗe ngone ɓaaƴe e gulumaaji. Ɓe mbi ko saabi. e dow lumbaaji. Ɗum woni mbaɗa haala ka o haalani on ka fulɓe. E yiɗi jooɗodiima. Wallahi. Sikkali ɗo Hammadi Ba Kele Dangaru Ba Demba Dangaru. Wallahi. Ayi. Hannde noon min njooɗiima ɗo e nokku 10e région Seydi Baaɓi. Eɗen mbaɗa pulaagu o kembire waaga. Tugga Demba to heɓi Demba e Galo Demba. Wallahi. Haa yo tijjidi makko o. Hannde noon en mbaɗa ɗum kembire waaga. Aduna e ñalaaɗe kala. E ɗum ɗon sen mbi kembire waaga e ɗemngal sarakuleere. Eɗen mbiya ɗum njuulen min wuuri. Ayi. Waɗɗo, waɗɗo, taylo nange, nange, jaga felle, jigaaje ɗo, ko pullo ko yeeɓaani fulɓe banndum en. Saɗi gaynaaka, saɗi Awa, Dia. Wallahi. Wonaani sifa maayaani lamɗam, saɗi gaynaaka. Jaawo, Jaawo Dia. Jaawo Dia, oɗon fuunoro noon ma ari to, ari jiɗani to pullo tooro e Madina. Saɗi gaynaaka Jaawo Dia. Hannde noon, min puusat jeewte ɗe, ɗe njaara yeeso, so Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala jaɓi. Hannde ma jeewte ɗe njaaru yeeso. Min njeewtat hannde ko heewa heewde. Eeyi, si Kalidou Hammadi, fadaami seeɗa. Mi jokkan ma ɗo golle, mi naamno ma ɗo si Kalidou Hammadi, sabu ɗum, so huunde majjiriima, inchallah, haali tan ko naamnoɗaa ɗum gannduɗo o. Walla so huunde wiyonomaama, kaali tan ko naamnoɗaa ɗum gannduɗo o. Won ko njiɗmi firanaami ɗo, inchallah. Wallahi, jooni won sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe rameeɓe, jooɗiiɓe to wiyetee Belgique. Min njeewtidi jeewte. Min kaaldi huunde e telefoŋaaji. Min ngollondiri ñaam golluuji e telefoŋaaji. Miɗo naamno ma ɗum si Kalidou Hammadi. Mi haalan ma inɗe sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe rameeɓe. Sabu ɗum, sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe ɓe, ko yiɗɓe koye mumen, annduɓe koye mumen jaaji, ɓe mbaaytaani ko ɓe ngoni ko. Inchallah, wonaa mi heɓi visa, mi naati avion ŋaaji, mi yehi Belgique, mi watti haalde français, mi woppi pulaar, mi ƴetti ñeeñaago ma nana ɓe mbaɗaani ɗum. Inchallah, ko wayno bele heɓe garñe waate ñaage ñaaƴa, bonaani jikku ɓawlaani yeeso. Ba Amadou Siley Boyli, ɗo rokki kam toon e biyeteeɗi Buuɗi Nanalla to Belgique. Mbattinme pullo kanɗo o bonnaani pulaagu o jañe holla firde felle riiwa cuuɗi. Ba Abou Ali Faty, o rokki kam e biyeteeɗi Sole to wiyetee Belgique. Min kaaldi de koye ɓokki telefoŋaaji si Kalidou Hammadi. Ba Samba Ousmane, ko kawmiraaɗo tedduɗo, o rokki kam wiige, rokki kam duumtakiiji nder nayi to Belgique. Min kaaldi koye telefoŋaaji, si Kalidou Hammadi keɗoɗaa ko kaalantumaami. Miɗo heɗii wallahi. Diallo Amadou Ifra, min ndokkondiri bani mbille kono jaɓani luuke e pijiro, e kine kecci ɗi gallaaɗi jooɗi belɗi kono mettuɗi ngaynaaka. E noddirteeɗi bonno e bare en, ɗum ɗo kala ko Belgique. Ɓe mbi'i kam Ba Geele Danngaru, njahaa to galleeji baabiraaɓe to. So a nanii jooɗiiɗo Belgique waawaa rokkude kam mbaaɗo nagge, maa taw pellital alaa heen. Si Kalidou Hammadi, holi sifa mo cifotoomi ɓe sukaaɓe fulɓe, walla holi haala ka njeewtantaami e nder ɓe sukaaɓe? Bisimilla ma. Allah jaaraama, a jaaraama. Wallahi. Ko Allah muuyata sago nde waɗa. Goonga. Nan. Banndiraaɓe, kettoɗee Pulaar. Allah jaaraama, ɓe njaaraama, ɓe mbaɗi finde. Wallahi. Tiiɗonde Allah, Allah tiiɗani ɓe ko tiiɗi ko. Fodoore e mbaawka. Wallahi. Ɓe poti fodooje maɓɓe. Joomiraaɗo woni jottinoowo koddirooje, yottini koddiiɗo hakkunde maɓɓe e maaɗa ngo. Wallahi, yottiima jaaji. Nde ɓe ngoni Belgique, ɓe neldu ma goñi Gombe, ngoño jaɓali ɗum ke fiji ɗo gelooɗi baaba ilo gooreeji baamen Bilaali nayi. Sa rokki Ceerno wan ma mo ɓattam. Wallahi. Sa rokki Ceerno, ñeeño yimma. Naam. Sa rokki debbo moƴƴini ɗon hakkillaaji mon hankadi. Si. Waɗna e ñalaaɗe tan. Sinno ñeeño noon ina jogani newdi makko wona albarka. Ina haani sen ɓadiima galleeji maɓɓe ɗi, sa ɓadiima kaala haa heewa. Kono Wallahi. Ñeeño Allah naati mo mum sinno wonaano albarka, wadde kay Ba Geele Danngaru mbiɗa de albarka. Jooni mi hoɗan njaru. Mi wiya ɓe albarka. Mi nodda si Kalidou Hammadi Sawndo, mi nodda min amen ɓe, min jogoo kolli banndiraaɓe rewɓe e cawnondira min. Min kuufa Jaawo Amadou Djiby Dem Bongel, min kaalta ñaam golluuje ɗe, sabu ñaam golluuje ɗe ko belɗe tiiɗude e nder Pulaar. Ina selli. Ko kaalɗaa ko ko e goonga. Anndi ɗum so waɗaani haaltaake ba. Wallahi. Sa yiɗi haalde. haalde ko waɗaani, a haalta, so a haali yimɓe ɓe mbii ma pene. Haala ma ka ɓuri e goonga. Eeyi, kono potaami seeɗa si Kalidou Hammadi, ko hoɗetee ko ine weli, ko haaletee ko ine weli. Kono eɗen kaalda e jamɗi taƴoori, jamɗi jam ñalla waala Jaawo Amadou Jibi Dem Gongel. O wii omo jogii yiɗɓe ko haanɓe teddinireede jonnde jooɗaande nde. Dia Oumar Mamadou. Dia Mamadou Sam. Dia Samba Djiby Dem Gongel. E Dia Mamadou Djiby Dem Gongel. Dia Djiby Samba Dem Gongel. Dia Samba Dem Gongel o jitaani ɗum. Dia Samba Mamadou Dem Gongel. Dia Djiby Mamadou Dem Gongel. E Dia Ousmane Samba Dem Gongel. Dia Demba Mamadou Dem Gongel. Dia Hammadi Samba Dem Gongel. Dia Kadiata Samba Dem Gongel. O ko jeewo moƴƴo malaaɗo gaaɓɗo o Jaawo Amadou Djiby Dem Gongel. Jeewo muɗum wona jeewni joota jeewo jeewni nayi ngari baali moti ɓiɗɗo waliyaaɓe jibina. Ko Billal Birama Jinere ɓe gonta daade ngaari. Wona seke wona beke docteur Wasɓe Jaati. Dia Dieynaba Djiby Dem Gongel. Dia Aissata Djiby Dem Gongel. Dia Coumba Djiby Dem Gongel. Dia Ramata Djiby Dem Gongel. Ɓee ɗoo ko hakkunde miñiraaɓe e mawniraaɓe e suddiiɓe e banndiraaɓe rewɓe. Dia Mayram Samba. Dia Ramata Samba. Dia Fatimata Samba. Dia Fati, Ba Fati Ibra Samba ma. E Ba Aissata Amadou. Lam Mayram Djiby. Diallo Binta Aissata. Ba Abou Samba. Ba Munta Samba ma. Ba Siley Samba ma. So Amadou. Dia Aliou Samba Yero Hamma. Ba Amadou Siney Boyli. Ba Samba Ousmane, jawdi jamɗe taƴoori jamɗe jam ñalla waala. Ba Abou Ali Faty. E Ba Abou Ndour. E Kal Aliou Samba. E Diallo Abdoulaye Agne. Dia Amadou Mamadou. E Dia Mamadou Amadou. O teddinira ɓe jonnde jooɗaande nde, so ɓe keɗiima kaset o, yo ɓe mbelto kanko de ko ɓe. Kanko Diawo Amadou Djiby Dem Gongel, bele heɓe ka ƴeewa, te ñaage ñaage dogaani ñalluɓe heewaani ñaagotooɓe. Ɓi Abou Samba o yejjitaani ɗum. E Ba Siley Abdoulaye. Oumar Mody. Naani. Lam Amadou Mamadou. Sow Moussa Mamadou. Ba Mamadou Abdoulaye. Ndiaye Mamadou Kalidou. Ba Adama Alpha Kayel. E Baruji Samba. Naam Aliou Moodi. Naam Aliou Samba. Naam Abdou Samba Jinda. E Naam Abdoulaye Samba. Ya Abou Samba Aten. Lam Mamadou Adama. O teddiniri ɓe jonde jooɗaande, so ɓe keɗiima kaset o, yo ɓe mbelto kanko de ko biyeteeɗo si Kalidou Hamadi. E ko njaaɗen kala noon ina haani ngarten e mbaggu worɓe canaraajo mo saɗaani kaake o soosay ɗum yel. Ɗum ɗo sin jaayi gatil mawɗi. Sabu aduna ko njiiɗa ko e hirde, ko jenngi ko en hootooɓe. E mo gollaani hay huunde noon haalantaaka hay huunde. Canaraajo o heddima e njiiloogu bani mbille koyno jabali ɗuuke piiji ɗo ɗi kine kecce ɗi gallaaɗi joor. Belɗi kosam mettuɗi ngaynaaka ɗi jeeɗi Allah ɗi heɓaani baliɗi ɗi ɗuuɗaani e kuunaaɗi. 23 mercredi en 93, gorko pullo heddima e njiiloogu nayi, ko wiyetee Doudou Fafa. Ɗoon Jallo Abou Galal heddi, so mbay koye jam sooya ɗoon heddi. Kalidou Hamadi, bisimilla ma, kaaltanen pulaagu o ñaam golluuje ɗe, sabu so a nanii haala buubu arɗo galo, silaamaka arɗo silaamaka. Ham boɗeejo Hammadi Ham Paatelle, Umar o en so donde e Mamoudou e Malaaɗo, ɗum ɗo yo taariki. Alhamdulillahi, jooni eɗen njooɗo, koɗen njaru, kaalen ñaam golluuje ɗe sukaaɓe wonɓe golli, tawa ko gite men ɗe pawɗen heen, en njaaraani minen. Bisimilla ma, si Kalidou Hamadi. Jallo Ibrahim Daouda, kaalten cettoowo kuɗi ceektoowo kayitaaji, gorko pullo jannguɗo haa jannde mum waɗi nafa heen. O wi wallahi ko weltaare tan de. O weltinirat giɗiraaɓe makko. Dia Ali Mamoudou, Dia Issa Gaye Fouta, e Sow Younouss Mamadou, Jallo Boulaye Moussa, e Boulaye Djiby o yejjitaani. Dia Amadou Saïdou, o wiima ko weltaare tan de o woni. O wiima Desa o wiya, bisimilla ma si Kalidou Hammadi. Kaaltana pulaagu o ñaam golluuje ɗe. Sabu moni kala ko tawri baamum ko wallahi ɗum woni ko tampini ɗum. Mi wi'i ma eɗen njooɗo koɗen kolli. Wammbaaɓe e njooɗo, mabuɓe e njooɗo, kaaren taarikaaji tawa ko mi nani. Jooni eɗen koɗa njaru. Eɗen kaalta ñaam golluuje sukaaɓe worɓe fulɓe yimɓe raneeɓe. Tawa en njaaraani, mi nani gite men ɗe pawɗen. Hannde so en mbi'ini wallahi pulaagu o yeddata, mbambaagu o yeddata. Woodi. E, Bajeele janngaɗo o. Allah haali ko goonga. Ko kaalɗa ko fof e goonga. En ndewraani haala kaa ɗo nani. Gorko jannaraajo mo saɗaani kaake. Nde kala ɗo waɗi kaake mbarñi ngafe woote e gandi timaaɗi gorko pullo o jaddi. Heddi ko njiiloogu nayi. Ayi. Nokku ɗo wiyetee Gurfaaw. Ko jaadiijo Mamadou Mamoudou Demba Ali Korka. Mbiyamo Sow. Ko jaadiijo Ba Bayla Yero gorko, gorko Mbaal Siina Mina Samba Mbaɗa Daande Geloore Ŋagal ko ɓuri gonngal ngal weddataade heddi ko e njiiloogu nayi. Ko jaadiijo haaliɗo Ceerno Samba Ousmane Bokar, gorko Mbaal Siina Mina Samba Mbaɗa Daande Geloore. Mbiyamo Mbaalo Ba. Ko e jaal njiiloogu nayi. Ɓee ɗoo moni kala eɗen mbaawi haalde wuro ba muɗum si Kalidou Hammadi. Mbaɗɗo waɗɗo taylo naange nannge jagatelle digaaje no ko ɓiɗɗo ko jawani digaaje ngal. Toujours eɗen kaalde Bari Abou Mamadou. Cukayel keccel sooɗi juuɗe muɗum haa laaɓi ina ñaamda e mawɗo Bari. O weltinirat ɗo sehilaaɓe makko e dow innde to Ibra Leel. E Bari Yakuba Yero, e Bari Haruna Dem, e Bari Abdullahi Mamadou, Ba Alasan Abbas, e Sow Amadou Oumar, Sow Siley Njorol, E Sow Moussa Boubacar. Bari Amadou Mamadou. E Sow Mamoudou Lel. Yimɓe maɓɓe ñaami 200 ouguiya. Bisimilla ma si kaaliɗo jokku golle, ɓural e ndonu, barke muyne ñalaande soode. Goonga Allah noon. Koko waɗi tan haalate, ko waɗaani ko haaltaaki. Wallahi. Oɗo jiɗɗo pulaaku o, ma taw ko nokku biyeteeɗo Melga. Ndewnaaɓe to wiyetee Hoore Ñiiwa. Ndewnaaɓe to wiyetee Fodé Mama. Ndewnaaɓe to wiyetee Hayta Mali. Goonga Allah. Njahaa to wiyetee Futti Njiis. Goonga. Ndenaa to wiyetee Seysiiɓe. Njottoɗaa ɗo wiyetee Helmaalu. Tiindoɗaa nokku biyeteeɗo Nagara Mali. Goonga Allah. A tiindiima Gurfa. On canɗaaji ko heddi. A tiindiima nokku o jaatan, jaatan. Bisimilla ma, goonga Allah. Kalidou Hammadi. Sukaaɓe worɓe, lasli o cumani ma ɗi ɗon ndewa. So kala no waɗi kaaje mbarñi ngam he wonde e gannde dimaaɗe, ɓiɗɗaaɗe kalfinaama ila Allahu taala. Wonti hooram, hooram. Ko sukaaɓe Mamadou Mamoudou Demba Aali Koor, so Bakary Demba Aali Koor. En ndewraani haala he nani. Gite men njottiɗen jaati. Jaawo Dia ayi. Ñande muɗum sinno aɗa dari, so ɓe ndawi a dawat, so ɓe ngarti ngarta, so ɓe ngartaani kettoɗa. Taw goonga.